Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ikhwatal iman, nuhayyikum bi tahiyyatil Islam, ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullah. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanama, on jarnama, on tolnama. Haray e oɗo programme ko karamo ko meɗen Oustaz Mouhamadoul Amine, ɓe senike, haray hiɗon tolna ka lawol kisal, hiɗon tolna ka Radio City FM. Haray meɗen weltani on, meɗen jarni on, haray tigi tigi on hiɓe suɓani en ɗo mawdu labaɗo, mawdu kelɗuɗo. Nde tawde noon neɗɗo on, si tawi o raati kadi oɗo mawdu, o raati faamugol oɗo, haray tigi tigi on kara han diina makko ka wawirta mo nafude. Ɓayru haray ko o waɗata kon, o ala e waɗirde fi Allah, o ala ka en accirde fi Allah. Haray mawdu on ko fi waɗirgol fi Allah, accira kañum kadi fi Allah. Haray ko ɗum ɗo woni mawdu mo ɓe ƴettani en on, ɗum ko Oustaz Mouhamadoul Amine. Haray tigi tigi on e weltanike ɓe, en du'anike ɓe, en jarni ɓe. Haray ko tooli moɗon ka wontirɗo wo, ka wontirɗon e nder aduna on. Haray fewndo ɗo hiɗon jenti, haray oɗo ma ko ɓeɗo karmakoɓe meɗen. Min inde nen ko Mouhamadou Julde Diallo, jibinande Bañal Laɓe, andiraɗo on Bañal Technology Service. Haray meɗen wiya on assalamu aleykum wa rahmatullah. Tafaddal ya Oustaz. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala khayri khalqillah. Naam. Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yawmiddin. Naam. Nahnu bi mashi'atillahi jalla wa ala mawdu'una al-hubbu fillahi wal bughdu fillah. Naam. Ko ɗum woni mawdu men on. Inde annden ko Mouhamadoul Amine Ibnu Abdoul Aziz Ba, jibinaɗo Kaytunta Ba ko Biya Labe. Alhamdulillah. Yaltuɗo kulliyatu da'wa usuluddin. Amin. Jamiatul Islamiyya Al Madinatul Munawwar. Naam. Haray wonɗo Conakry ɗo, da'i min du'at, minan du'at. Naam. Haray inchallahu, no makirɗon noon, haray ɓawo en yetti Allah, en juuli e Nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Haray yiɗen ka radio o barkinaɗo inteɗo City FM 88.1 ɗo. Naam. Haray yewtere nden ko fii yiɗindirgol, yiɗirgol sabi Allah, añira sabi Allah. No hitti. Ɗum ɗon no jeeya e yewtereji ɗin, e yewtereji aqida ɗin, tawhidi ɗin, e ko ɓuri himmude, ko welsindi yimɓe ɓen hande fii telemma e weldigal. Naam. On faami? Weldigal. Ɗum noon julɗo e julɗo, yo ɓe yiɗindir sabi Allah. Naam. Si ɓe añindira, ɓe añindira sabi Allah. Naam. Ko ɗum ɗon haray ɓuri wonde hoolaare Naam. ka finde l'islam. Naam. Ko ɗum ɗon woni ɗum. Ɗum noon, e yiɗindirgol sabi Allah, ɓe inni e ɗum, e masalan, alwala'u wal bara'u. Ɓe wi'i, ko wiyete almahabba fillahi wal bughdu fillah, min alwala'i wal bara'i. Ɓe wi'i ko wiyete e wala'u, yani ko ma'khudhun min wali, wali shay idha qarraba minhu. Naam. Si tawi woni a yiɗi goɗɗo, a ɓattinimo, a faami, haray a waɗimo waliyu laka. On faami? Ko attaqarubu bainal muslimin Naam. bi qulubihim wa tahabbubihim Allahu Akbar. fillahi jalla wa ala, Allah. wa tanasurihim. Ko ɗum ɗon wiyete e alwala'u. Ko ɓadondiral hakkunde julɓe ɓen, ɓerɗe ɗen. Naam. Kañum e yiɗindirgol ngol e wallindiral ngal, e yurmondiral ngal hakkunde maɓɓe. Sabu Allah, Allahu jalla wa ala, e o wi'i ka Suratul Anbiya, "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun." Naam. Mi faami? E ɗe mofte, ko mofte goote. Onon fof ko on, ko mofte goote. Wa ana rabbukum, ko min woni joomi mooɗon, fa'budun. Allahu. Rewela. Allah. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, Naam. "Mathalul mu'minina fi tawadduhim." Woɓɓe no woodi no ko fi tawaddudihim, fi tawadduhim wa tarahumihim, wa ta'atufihim, ka mathalil jasadil wahid. Naam. Julɗo, misal julɓe ɓen, ka yiɗindirgol maɓɓe, ka yurmondiral maɓɓe, e ka wowondiral maɓɓe, ka mathalil jasadil wahid, Cheikh. Oustaz. No wawi wa misal ɓandu wotu. Misal julɗo e julɗo. Ɓandu ndun, iza staka minhu udwun, Si tawi nokku goo muusi e terɗe ɗen, tada'a lahu sa'irul jasadi bil hummi wal huzn. Yo Allah newnan en ɗum Lagine. Cheikh. Yo Allah newnan en ɗum Lagine hannde. Si goɗɗum heɓi julɓe, yo taw hara ko fof heɓi. Wona yo heɓu gooto julɗo goo welto. On to diina ma kan, an tigi e hoore ma. A hutike e hoore ma, a kelɗa. Haray ka manki. Haray manki, Cheikh. Ɓay junngo muusataama, koyngal wi'a tawaaka. Woɓɓe ɓen no woodi hannde e leydi ndi. Si woɓɓe ɓen waraama, maa tampinaama, hara ko julɓe, haray ɓe welti e hoore ɗum ɗon. Ɗum no woodi hannde. Weltora bone mo ɗimmo mum heɓi. Ko honto ɓen ɗo woni? Ko julɓe honɓe non? Allahu Akbar. Est-ce que ɓen no yiɗi Nulaaɗo, ɓe jokki Nulaaɗo? Ka yiɗindiral, yurmondiral. La ilaha illallah. Hulɓini, Ustaz. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, Naam. "Al mu'min lil mu'mini kal bunyan. Naam. Yasuddu ba'duhu ba'dan." Ɗo woni. Faami? Julɗo e julɗo no wayi wa maadi. Ɗuma no tiiɗina ɗuma. On faami? Wondi leydi no jaɓi, wondi dow ndi no jaɓi. Fof no jaɓi, no tiiɗini ɗuma. Nulaaɗo shabbaka bayna asabi'ahu, sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɓe notindiri kolli ɗin, ɓe inni ko ni julɗo e julɗo haani wa'ude yawmal qiyamah. Naam. Ko est-ce que ko ni julɓe haani wa'ude ga? Naam. Est-ce que ko non julɓe wa'i fewndo? No, na non few, Ustaz, no manki. Manki moƴƴa. Manki moƴƴa. Ko non e hadiise selluɗo kadi mo ɓe maaki, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Naam. Gooto e mon heɓata liimaanu, gomɗinta, o yiɗana siɗɗo makko on huunde ko o yiɗani hoore makko. Naam. Est-ce que ko non wawde? Ɗum no ton. Manki. Ɗum no manki. Moƴƴa. A waray wala on no manki. Naam. Puisque wala on, ko al qurbu wa taqarub. Naam. Ko ɓadondiral bayna ahlil imani bi qulubihim, hakkunde yimɓe gomɗinɓe ɓen. Hara liimaanu maɓɓe on no notondiri. Wa hadha huwa aslul wala'i, ko ɗum ɗon woni tigi tigi e hettondirgol, yiɗindira. Naam. On faami? Hay si tawi ɓalli ɗin no woɗɗondiri, nduya ɓanndu no waalude to, nduya no ga. Nduya no to, nduya no ga. Julɗo e julɗo fof ko huunde wootere, Seex. No woni, Ustaz? Fal mu'minuna yatahabbuna fi mashariqil ardi wa magharibiha. Allahu Akbar. Julɓe ɓen, ko ɓe yiɗindir. On faami? Gila ka funnaange leydi ndin, ka aduna ɗo haa ka hirnaange. Naam. Julɗo e julɗo yo yiɗindir. Naam. Hay si tawi yo hiɓe woɗɗondiri. Naam. Haray ko yo ɓe yiɗindir. Ko ɗum ɗon haani. Sabu, hay ka du'a Qur'aana on, sa ndaari ka Suratul Hashr, Allahu jalla wa ala o wi'i, "Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman." Naam, Ustaz. "Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu." Pellet. "Rabbana innaka ra'ufur rahim." Eey, moodi. Allah jaabinan en. Amin ya Rabbi. Jooma, yaafano jiyaaɓe men, attiiɓe ɓen. Naam. Aditinooɓe men gomɗinɓe. Aha. Wota waɗu ɓerɗe amen ɗen añanɓe. Du'anagol ɓe, ma toranagol ɓe, ma yiɗangol ɓe. Naam. An ko a yaafotooɗo, ko a yurmeteeɗo. Naam. Ɗum ɗo anndini en. Fal imanu yarbutu baynal mu'minina awwaluhum wa akhiruhum. Naam, no woni, Ustaz. Imanu, liimanu on, hino haɓɓindira hakkunde julɓen, arano gila ka dow haa ley. Liimanu on ko liimanu rek. Few. Ila an taquma sa'a, Seex. Haa darngal daro. Few. Haray julɓen ko yo ɓe wonu huunde wootere. Few. On faami? Imanu on haɓɓindira e hakkunde maɓɓe. Si tawi ɓe gomɗini dey, si tawi noon ɓe gomɗina, gooto haray faalaaka oya, faalanaaka oya. Haray no hulɓini. Haray no hulɓini. Yo Allah dandu en. Yo Allah dandu en ɗum. Haray Ustaz Mouhamadou Lamine, mi weltanike on fota. Haray on waɗani en ɗo mawdu labaaɗo, mawdu hittuɗo. O ɗo tigi tigi on hino haana faameede, hino haana gollitireede. Ndaare hannde no leydi men wayi. Naam. Ndaare warindirgol, ndaare ko honɗum fewndi, ebba ɗum ɗo no yurmi, ebba ɗum ɗo no satti. Allahu. E wi'aaɓe ko yen yiɗindir, ko yen wallindir, ko yen nafindir. Naam. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, fewndo hiɗen ka laawol kisal. Naam. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala o ngal ɗo kisal. Naam. Yo ngal ɗo heɓo kadi ka leydi men ɗo. Amin ya Rabbi. Haray yo ngal heɓo ka leydi men ɗo. Amin ya Rabbi. Haray tigi tigi on men weltanike on fota, men jarni on moƴƴa. Naam. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Amin ya Rabbi. Haray meɗen wi'a on tafaddal ya Ustaz. Amin. Cheikh Ahmad Julde. Naam. Ko ɗum ɗo woni sifa gomɗinɓe ɓen. Pellet ɗum. Sifa gomɗinɓe ɓe Allahu lanɗo gooto on sifi fii mum ka Alqur'aana. Ka Suuratu Tawba. Jalla wa ala o wi'i, naam, "Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd." Ba'd. Gomɗinɓe worɓe ɓen e gomɗinɓe rewɓe ɓen, Julɓe ɓen fof, ba'duhum awliya'u ba'd. Ɓeya ko wonanɓe ɓeya, hiɓe yiɗindiri, hiɓe weldi. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Ɓe yamiray ko moƴƴi, ɓe haɗa ko añaa. Ko noon kañum kadi, wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata. Ɓe fof ɓe juulay, ɓe ittay sadaka. Zakka jawle maɓɓe ɗen. Ko gomɗinɓe ɓen dey winna. Ko noon kadi, wa yuti'una Allaha wa rasulahu. Ɓe jaɓay ko Allah wi kon, ko Nulaaɗo kon, ɓe ɗoftoto. Ulaa'ika sayarhamuhumullah. Ɓen Allah yurmoyta ɓe ñande janngo. Inna Allaha azizun hakimun. Allahu lanɗo gooto on, ko fooluɗo e laamu mum, jon doole, ko o hikmanteejo, waɗoowo huunde nden ka nde haani ɗon. Allahu jalla wa ala. En anndi jaka, si tawii gomɗinɓe worɓe ɓen e rewɓe ɓen ɓe wa'aali nii, ɓe yiɗindiraali, ɓe waawataa yamondirde ko moƴƴi. Few. Si ɓe yamondiraali ko moƴƴi, zakka ittetaake laaɓa, julde sellataa, Nulaaɗo ɗoftetaake. Few. Ɓen Allah yurmoytaako ɓe ñande janngo. He, Seex, a wattane yiile hoore men. No hulɓini koy. Ɗum ɗo no hulɓini. No hulɓini haa feƴƴiti. Ɗum ɗo no hulɓini. Yimɓe yo ɓe watta yiile. Few, Oustaz. A yi'ay julɓe no wara. No deƴƴi lew, hay gooto wowlataa. Mawdi. Alaa wowlawo. Fof no deƴƴi lew. A sikkataa julɗo waraama, suuɗe few fanke. No hulɓini. Ndaare ko julɓe wona e waɗeede ley. Ndaare no julɓe woni e waɗindirde. No yurmi, no yurmi, moƴƴiraani few. Yo Allah en, o danda en ɗum ɗo, o hattinira en ɗum ɗo ni, o hattinira en ɗum ɗo ni, o hattinira en ɗum ɗo ni. Haray tigi tigi on, min weltanike on, min jarni on fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓu en en fof ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray tigi tigi on, mawdu mon on no laaɓa, mawdu on no kel en o faame, o gollitire. Haray min weltanike on, tafaddal ya Oustaz. Naam. Seex, maande yiɗindirgol hakkunde julɓe ɓen. Maande yiɗindirgol hakkunde julɓe ɓen. No jeeyaa e ɗum ɗon maande nden, aranun ɗum. Attazawuru. Juurondirgol, juurondirgol. Naam. Hiwrondira. Hiwrondira, si tawi woni julɗo e julɗo ɓe foddi, ɓe weldi. Naam. A yani ko ɓe huunde wootere, ɓe hoɗidi. Naam. Wata julɗo howno yahude inna assalamu aleykum. E oya. E oya. Naam. Hiwro mo, hiwro ɓeynguure nde. Naam. Ndaara si ɓe jam. Naam. Enen a yiyay mo be no howni, no jokki ciifu mum. Labaka few. Juurondiral ngal ko ndaare hari mawɓe men ɓaawo ɗo. E hoɗo ngon fop. Ɓe yaltay ɓe juurondira. Kala ka taalibaajo woni fof yahay. Ɓe juuroo mo, hiwroo mo. Hiwrondire, yaha hiwro ka o, hiwro ka o, hiwro ka o. Jooni on anndi ɗum ala. Ala kay waɗeede. On anndi ɗum ɗon haray. E weldigal ngal. Faami. O tigi ko yo ɓe hiwrondir sabi Allah, ɓe yiɗindira sabi Allah. Naam. Ɗum ko maande giggol non. Naam. Ara na sabu goɗɗum tun. Ara wona sabu goɗɗum. On faami? Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. No woodi hadise selluɗo. Naam. E mo fillaaɗo e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Inna rajulan mimman kana, ko e worɓe adiiɓe en ɓen, aranu. Zara akhan lahu. Naam. On o juurino musiɗɗo makko fi Allah. Naam. On faami? Naam, Ustaz. Fi tawi ɓe ɓadodi. Naam. Yani ɓe hoɗidi. On tuma, awlanɗo gooto on, fa fe okki mo baraaji ngol juuragol. On faami? Naam. Allahu lanɗo gooto on waɗi mo ka laawol, o fotti e malaa'ikaajo. Malaa'ikaajo on wi'i mo, on faami, ko honto wonɗaa yaade? O wi'i, uridu akhan li fi hadhihi al-qarya, miɗo faala juuraade musiɗɗo an e nde saare ɗo. Naam. Yahude hiwro musiɗɗo makko. Naam. On tuma, malaa'ikaajo lanndii mo, ene ko honɗum, ko goɗɗum o jogii waɗi siɗa hiwraade mo? Naam, waɗi siɗa yawde ka makko. Waɗi siɗa yawde mo ka ko honɗum? Eey. Qaala la, o wi'i no. O wi'i, la ghayra anni ahbabtuhu fillahi azza wa jalla. Allahu akbar. Wonaa ɗum, ko ɓay mi yiɗi, miɗo yiɗiri mo sabi Allah. Naam. On faami? On tuma, malaa'ikaajo o wi'i, fa inni rasulullahi ilayka. Allah nulii lan e ma. Yeah. Bi anna Allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi. Allahu akbar. O wi'i, malaa'ikaajo on wi'i, Allah nulii lan yo mi yeeto ma, Allah yiɗii ma Sabu ko yiɗuɗaa mo kon, wano yiɗirɗaa mo non, Allah yiɗirii ma non. Tawi o heɓi moƴƴere. On anndi o heɓi moƴƴere. O ɗaɓɓi giggol goɗɗo, o heɓi giggol Allah. O heɓi giggol Allah. Ko haa ɗon. On anndi ɗum ɗon ko haa ɗon. Naam. Est-ce que on faami? Naam. Ko non kañum kadi, al julusu ma al mu'minina, jooɗodugol e gomɗinɓe Allah ɓen. Naam. Wonaa jooɗodugol e bandi. Wattaake. Wattaake jooɗodugol suɓu. Suɓu e jooɗodaaɗo. Pellet. Yo Allah dandu en jalisu suu'i, jooɗodaaɗo bonɗo. Naam, eɗen anndi mo suɓaali ko jooɗi o immoda e tuundi. O immoda e tuundi. No jeeya e maandeeji giggol ngol. Ha? Jooɗodagol e gomɗinɓe Allah ɓen. Tawde huduru ma jama'atil muslimin. Naam. Tawde e julɓe ɓen. Naam. Li annahum, julɓe ɓen, jama'a wahida. Naam. Ko ɓe jama gooto. Pellet ɗum sa. Ko ɗum si Allah lanɗo gooto yamiri en ka Suratul Kahfi. Naam. Allah wi, "Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Bil ghadawati wal ashi. Naam. Yuriduna wajhahu. Naam. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya. No woni. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa. Kana amruhu furuta. On faami? Naam. No, e Allah tigi yamiri en. Naam. Muññin hoore maaɗa, an julɗo on. Naam. Wondude e ɓen. Naam. Noddooɓe joomi maɓɓe. Naam. Bimbi e kiikiiɗe. Rewooɓe Allah bimbi e kiikiiɗe. Pellet. Hara ɓe faandi fii Allah. Wondu e ɓen. Naam. Ko ɓen ɗon wondete. Pellet. Ko ɓen ɗon jooɗodete. Few. Jooni en yiwi ka juuragol, en ari ka jooɗoɗal. Jooni aren ka al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Naam. Yamirgol ko moƴƴi kon, naam, haɗa ko añaa kon. Naam. No jeeya e giggol ngol. Al amru bil ma'ruf, yamirgol neɗɗo ko moƴƴi. Naam. Wan nahyu anil munkar, haɗugol ko añaa. Naam. Fal muslim ya'muru akhahu bil ma'ruf. Allahu akbar. Julɗo yamiray siɗɗo mum waɗugol ko moƴƴi, Seex. Wa huwa fi'lu kulli khayrin wa ta'a. Naam. Gollugol kala moƴƴere ɗofto. Naam. Li anna fi dhalika naf'an ajilan wa ajilan. Naam. Sabu nafa no e ɗum ko yaawi non. On faami? Ko wano non si tawi o haɗii mo, naam, ko añaa, anil munkar. Naam. Ɗon kañum kadi, naam, haray sabu, haray goopi, e palji, e yeddugol no e mum e luutondiral. Naam. Ko Allah yiɗaa. Naam. Lorray mo kisan kisan. No woniri. Ko ɗum si tawi woni Allah lanɗo gooto on sifi sifa gomɗinɓe ɓen. Naam. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Naam. Ɓe yamiray ko moƴƴi, ɓe haɗa ko añaa. Naam. Wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Naam. Aya Tawba mo janngunoɗen o. No woni. Ɗum woni alamatul iman. Wal mahabba lillahi azza wa jalla. Naam. Maandeeji gomɗingol, yiɗindira sabi Allah. Naam. Faami? Ko ɗum ɗo woni yiɗindirgol sabi Allah. No woni, Ustaz. Seex, aren noon ka al bughdu fillah. Ayo. Añirgol Allah. Naam. Sabi Allah. Maande muɗum. Ɗon ko en watta yiili. Naam. Annahyu an muwalatil yahudi wan nasara. Naam. La ilaha illallah. Ayna al muslimuna, ko honto julɓe woni? Ustaz. Ndaare ka fewndiɗen hannde, Ustaz. Ndaare ka fewndiɗen. Koko yahudu e nasara waɗi. Ko ɓe yiɗi. Ko ɗum wonɗen e waɗde. Ko ɗum wonɗen e waɗindirde hakkundeeji meɗen. Inna noon koye julɗe fewta inna yiɗa juulude. La ilaha illallah. Ko honɗum e julde ni? Honto julɗo no yurmi, no hulɓini. Ndaari linsere julɗo. Hein? Nanda e moƴƴude. Forowol julɗo. Wujjay, fenay, jattay, kansay, waray. Immo ina no juulude. No naatude e juulirde juula. Allah no muññi. So wonaa ɗum malaa'ikaajo haacayno e makko nde wootere ɗon. Few, few, few. Lanna ɗon few. O lanna ɗon. Añugol Allahu lanɗo gooto yamiri julɓe ɓen. Yo ɓe yiɗindir fii Allah. Naam. O haɗii ɓe hettondirgol e ayɓe ɓen. Ayɓe Allah ɓen. Sabu Allahu lanɗo gooto mo wi ka Suratul Maida. Naam. Ya ayyuha alladhina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ɗo laaɓi honno, Ustaz? Allahu akbar. Kono yo gomɗinɓe Allah, wata on jogito alyahuudu e annasara. Few. Hettondiraaɓe, weldiɓɓe, ko ɓe wi wo ko ɗum, ɓe wi yeddu yedda. Naam. Ta ñaawir deftere nden, ta ñaawir, ta juulu, waru, waɗu kala ko faalɗaa. Wi huunde kaari. Yejjita laahara, suɓo aduna tun. Few. Yurmetaake. Yo Allah dandu en ɗum. Amin. Wata on waɗ ɗum, on faami? Kala hettondirɗo e maɓɓe. Naam. Fa innahu minhum. Haray o jeyaama e maɓɓe dey. Pellet. Inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah fewnata tooñooɓe ɓen. Few. A tooña, tewta ko tooña haa gayna. Sikka Allah o lanɗo gooto on okkorte moƴƴere ko tooñuɗaa ko. Ɗum waawaa wonde. Pellet, Oustaz. Allah yiɗaa tooñoowo. Pellet. Allah fewnata tooñoowo kadi. Yo yimɓe ɓe watta yeeni. Watta en tooñindiri, julɓe yo accu tooñindirgol. Ndaari no julɓe wayi e leydi. No yurmi. Ndaare tooñe. No yurmi few. Ndaare ngayngu. Ndaare kontorji. Yo yimɓe, julɓe watta yiili. Subhanallah. O aaya haɗi en hettondirgol e alyahuudu e annasara ka ɓerɗe. Naam. On faami? Ma sana ɗum, ƴettugol waɗana ɓe defend. On faami? Ko ɓe faalaa kon, walla ɓe ko ɓe faalaa kon, ko ɓe wii kon waɗa ɗum. La ilaha illallah. Hay si lorray julɓe ɓen. Hay si lorray julɓe ɓen. Hay si lorray mo kanko. Hay si lorray mo kanko. Wonaa non. Allahu akbar. Ɗum ɗon, Allahu lanɗo gooto on, si ɓe waɗii ɗum, mo hettondiri e maɓɓe, Naam. haray o jeyaama e maɓɓe. Pellet. Ka ɓe naatoy wo, ko ɗon o naatoyta. No hulɓini de. Yimɓe watta yiili de e mum. Wattana yiili, wattan hettondiri e maɓɓe. Allahu lanɗo gooto on haɗi e ɗum. Aayeeje Qur'aana ɗen no ɗuuɗi fii muɗum. Naam. E ko yewti fii mum. Naam. Hettondirgol e maɓɓe ngol moƴƴa. On faami? Few. Wonaa ya a hettondir e ayɓe Allah ɓen. Few. Walaw kanu aqrab al aqarib. Hay noon si tawi woni ko siɗɗo ma, ko aaden ma, si tawi o faalaaka diina, o faalaaka julɓe ɓen. Naam. Wonaa ya hettondir e makko, walla mo e ɗum ɗon. Naam. Weldon e ɗum, wota jaɓu ɗum. Naam. Est-ce que on faami? Naam. Lislaamu yiɗaa ɗum. Lislaamu on ko yiɗi, ko musiɗɗo ma, ko julɗo on. Innamal mu'minuna ikhwa. Julɓe ko ɓe musiɓɓe. Naam. On faami? Naam. Julɗo e julɗo kadi ko musiɓɓe. Ko ɗum Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeeti en. No woniri. On faami? No woniri. Allahu lanɗo gooto on haɗi en weldugol e heeferɓe ɓen. Naam. On faami? Hay noon si tawi woni oti ko ɓadondiraaɗo e ma. Ko ɗum si Allahu lanɗo gooto on e yewti en o aaya Qur'aana ka Suratu Mujadala. Naam. La tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu. Walaw kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. A tawata yimɓe gomɗinɓe Allah ɓen e ñalaande laakara hiɓe gomɗini, pellet ɗum waɗay. Hiɓe yiɗa, ma hiɓe hettondira e gaño Allah on, e gaño Nulaaɗo. A taway ɓe yiɗata ɓen, ɓe hettondirta e ɓen. Naam. Hay noon si ko tawi woni ko baabiraaɓe maɓɓe, ma ɓiɓɓe maɓɓe, ma musiɓɓe maɓɓe, ma gorol maɓɓe. Kala wawɗo noon, ɓe weldata. Ɗum ko gomɗinɓe Allah ɓen, ɗum ko yo watta yiide. Naam. Fal mu'min yabghadu aduwallah. Allah. Julɗo ko yo o añu gaño Allah. Pellet. Wonaa yo o hettondir e makko. Pellet. On faami? Si tawi woni a hettondiri e gaño Allah, Naam. hay si tawi ko ɓattiɗo ma yimɓe ɓen, a faami, hay si ko baaba en ma, ma sana ɗum ɓiɗɗo ma, ma musiɗɗo ma, ma gorol ma, haray a wondi e maɓɓe. Naam. Ndaare Ibrahim alayhi salam. Pellet ɗum sala. Ɓay baaba en makko e yewti on tuma tabarra min abi, o potiti baaba en makko. Tawi ko ma ɗum. Tawi ko ma ɗum. Ko ɗum si tawi woni Allah lanɗo gooto on wi'en, annabi Ibrahim, ko ñemtinal moƴƴal e meɗen. Laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Naam. Ñemtinal labangal e Ibrahima laatanike on. On faami? Walladhina ma'ahu, e ɓen ɓe wonduno gomɗinɓe Allah ɓen. Naam. Sabu annabi Ibrahima idh qala li qawmihi, Naam. inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Min woɗɗitike on kon ko rewoton ko ina Allah. Few. On faami? O yeeti ɓe, o wi'i wo, kafarna bikum. Menen min yeddi on, wa bada baynana wa baynakumul adawatu wal bagda. Feeñi hakkunde amen e mon. Naam. En weldata, en haɓi. En weldata ngayngu e koto e konnaagu woni hakkunde men. Hatta tu'minu billahi. Allahu akbar. Haa gomɗinon Allah. Ɗon haray Annabi Ibrahima wi'i. Subhanallah. On jaarama, Oustaz. Ɗum ɗo ko en watta yiile e muɗum. On jaarama fota, Oustaz. Haray ko ɗum ɗon nafata. On jaarama. Ye, ko ɗum haray ɓuri en moƴƴande. Naam, Oustaz. Sabu ko ɗum hay Isa, ko ɗum kanko kadi o wiino. Naam. On faami? Ko ɗum Annabi Ibrahima wiino. Naam. Wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi. Wa ad'u rabbi. Min mi pottitoto on kon ko rewton ko ina Allah. Min ko Allah lanɗo gooto on mi rewata. Ko noon le i'tazala mo pottitiiɓe fes. Naam. E kon ko ɓe rewata sanamuuji ɗin o pottitiiɓe few. Kanko annabi Ibrahim. Ko ɗum waɗi si annabi Ibrahima, naam, ko ñemtinal moolanal ngal e meɗen. Pellet ɗum. Ko yen jokku sifa makko. Naam. A faami? Ko yen wa'u wano o wa'i laawol ngol. Naam, ko ɗum ɗon moƴƴi. Naam. Julɓe ɓen fof ko ɓe musiɓɓe. Julɗo e julɗo ko ɓe musiɓɓe. Naam. Ɓe fof ko ɓe jogondiri, ko ɓe huunde wootere ka liimaan. Ko ɓe musiɓɓe toujours abadan. Daa'iman wa abadan. Naam. Toujours few, julɗo e julɗo ko ɓe musiɓɓe ka tawhiidi, yo ɓe wonu huunde wootere. Naam. Julɗo ko gaño keefeero. Few. Faami? Ka o woni wo non ka o woni. Ka o woni wo ka o woni. No o woniri wo no o woniri. No o woniri wo no o woniri. Ko yo heɓu kulol Allah. Ko yo o julɗo on ko yo heɓu kulol Allah. O yiɗa gomɗinɓe ɓe. O yiɗa gomɗinɓe ɓe ko ɗum ɗon. Haray ko ɗum waɗi si tawi Allah lanɗo gooto on. E o wi ka Alqur'an ɗo, "Inna alladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Naam. Walladhina awaw wa nasaru, ulaika ba'duhum awliya'u ba'd." Naam. Ko noon kadi o wiiri ka Suratul Anfal ɗo, "Walladhina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Ha? Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Illa taf'aluhu bi maana, naam, illa an tattakhidhul mu'minina awliya. Naam. So wonaa on jogiti julɓe gomɗinɓe, on faami, heeferaaɓe ɓen ayɓe. So on jogitike heeferaaɓe yiɓɓe, ɗum wonanay on fitna e nambara ka leydi ɗo. On hettondiri e maɓɓe. Wonanay on nambara moolanaaɗo. Pellet. On tuma jilɓay hakkunde mooɗon, hakkunde mooɗon bona. Jillondiron e maɓɓe, waɗon ko boni. Bonnon tawhiidi mon on. Ko non julɓe ɓe wayi ɗum ɗon ko fitna ka, wa fasad. Ko fitna e bononda moolanaaɗo. Pellet ɗum. Hettondirgol e maɓɓe. Haray ko e julɓe watta yiide ɗum. Naam. Ikhtilatul kuffar bil mu'minin. E jillondirgol, jilla keefeeru e gomɗinal ngal. E hakkunde julɓe yo ɓe accu ɗum. Pellet ɗum sa. Yo ɓe accu o fasidakoyaagal. Ɓe yiɗindira. Hara ɓe añindiraali. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. On faami? E giggol e ngayngu, ɗiɗo on fop ko min ajli umuri duniya, ko fii aduna. Naam, pellet ɗum sa. Sabu e neɗɗo, si tawi woni himo faala ndaarde ɗimmo makko e diina makko. Naam. On faami? Ma sana ɗum, o aña mo fii tama'u aduna, ɗum ɗon fow haray wonaa ko ɗum anni, wonaa ko moƴƴi, ko duwaaka ɗum ɗon. Few. On faami? Ko loore e liimaanu watta ɗum. Naam. Woɓɓe ɓen, ko siɗa jogii tama'u tun si yiɗe. Siɗa jogii jawdi, ma woni hiɗa jogii jaahu. Ko ɗum ɗon ɓe yiɗira e ma, so wonaa ɗum, naam, ɓe faalaaka ma, few, ɓe ndaarataa ma. Ɗum ɗon non wonaa non, ɗum moƴƴa fes. Yo Allah dandu en sifa ngun. Amin, Oustaz. On jaarama fota, Oustaz, en haray min weltanike on fota, min jarni on moƴƴa. On suɓanike en ɗo mawdu labaaɗo, haray musiɓɓe ɓen kadi ka laawol kisal wonɓe ɓen ka yaasi, hiɓe weltani on fota, hiɓe jarni on moƴƴa, Oustaz. Haray woni mawdu labaaɗo, haray miɗo wiya on tafaddal ya Oustaz. Aywa. Naam. Ko noon Cheikh Madi Julde. Naam. E haray julɗo e julɗo haana añindirde. Few. Haa ɓe taƴondira. Haa hewta warindiro. Haa hewta warindiro. Aynal muslimuna, ko honto julɓe en hannde? No yurmi. Ɗum no yurmi. Honto wonɗen? Ndaari leydi no heewi tew julɓe. Ndaari nambaraaji, ndaari bonondaaji. Ndaari yewtereeji wonaaɗi e yewteede e rediyooji. Alaa e naatude e jama, ndaari no yimɓe ɓe woni e warrude. No hulɓini. Ɓiɓɓe julɓe tun woni e waɗindirde ɗum ɗo. Julɗo e julɗo taƴondirta. Nulaaɗo mo ɓe maaki, "La yuhillu li muslimin, la yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin." Allahu. Dagantaa ko julɗo nde o taƴoto julɗo siɗɗo makko ko ɓuri balɗe tati. Ɓuri balɗe tati. Balɗe tati. Si feƴƴi, attiiɗo innude oya wo, on ɗon heɓi baraaji 99, sakkitiiɗo on heɓa sappaɓel ngal. Allahu akbar. A faami? Allahu akbar. Haray wonaa yo ɓe taƴondir. Naam. Julɗo e julɗo wata taƴondir. Naam. Ko yo ɓe yiɗindir. Ɗum ɗon wona ka ɓerɗe, wona ka liimaan e hoore julɓe ɓen. Aray ko non julɓe haaniri. Si ɓe waɗaali ɗum ɗon, yo anndu ɓe innitinani, ɓe alaa toon dey. Haray ko innde nden? Haray ko innde nden. Allahu akbar. Jooni non, yiɗugol Allah e Nulaaɗo. Naam. On faami? Seex, yiɗugol Allah e Nulaaɗo, naam, ɗum wonaa waɗugol bida, kereya. Wonaa ɗum woni giggol Allah. Inventa. Inventa. No woodi nodditotooɓe no yiɗi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. On faami? Kono tawa hara ɓe alaa golle so wonaa bida'a. Hulɓini. Kereyugol huunde waɗa ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamiraali, waɗaali, jillindira e ɗum ɗon. Inna no yiɗi Nulaaɗo. On faami? Ɗum ɗon ɓe waɗooɓe anniversaire ji tawa hara ko Nulaaɗo yamiraa, sifa ɗin piiji fop no hulɓini, Ustaz. No hulɓini e julɓe. Woodi buy waɗooɓe ɗum. Jillindira. On faami? Ɗum ɗon moƴƴa fes. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe haɗi bida, ɓe maaki, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun." Mo golli gollal hara yamiroore amen alaa e muɗum, ɗum koko pottina heefa itta to. Allahu akbar. Sa waɗi haa honde tuma de, ɗum ko fusno. Sino luutondire ko Nulaaɗo waɗi ko. Ɗum ɗon hara ko yimɓe watta yiile ɗum ɗon. On faami? Yiɗugol Allah e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haray ko ɗum ɗon e añira sabi Allah. Naam. E sabi Nulaaɗo kadi. Naam. Ko ɗum ɗon julɓe yamira. Naam. On faami? Haray ko julɓe watta yiile. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Naam. O kereyugol piiji ɗin o yimɓe ɓe watta yiile. Naam. Iyyakum wa muhdathatul umur. Naam. Hey mon kereyugol piiji. Fa inna kulla muhdathatin bid'a. Wa kulla bid'atin dalala. Naam. On faami? Pellet ɗum, Ustaz. Kala ko kereya, ko wonaa ko Nulaaɗo yamiri, ɗum ko bida non, ɗum ko pottinaa ɗum. Pellet ɗum, Ustaz. Pellet. On faami? Kala bida ko majjere yahata. Yahata ka annoora woni dey. Haray ko niwre. No woodi e yimɓe ɓen, sikkoowo hoore muɗum, man yazumu annahu yuhibbu awliya Allah. No woodi sikkooɓe hino yiɗi waliyaaɓe Allah ɓen. Naam. Kono hara tigi tigi, hiɓe jogitiiɓe allaaji, hiɓe rewa ɓe non. Ɗum no heewi tew. Moƴƴa, faami? Moƴƴa. Yataqarrabu ila quburihim. Seex. Ɓe yahay, ɓe ɓattora o tigi, waɗa o tigi hakkunde makko e Allah, ka qabru o tigi. La ilaha illallah. Ɓe ɓattora mo hirsugol. Allahu akbar. Ma sana ɗum, e takkugol, ma wangagol qabru on, Naam. ma moolo qabru on. No fof inna wattire qabru on ka qibla, heɓen barki makko waliyaajo on. Aynal muslim, honto ƴettuɗaa ɗum? No yurmi. No yurmi. Ɗum wonaa giggol waliyu non. Waliyu, giggol waliyu Allah wonaa ɗum woni giggol waliyu Allah. On faami? Wonaa ɗum fes. Ɗum wonaa goonga non. On faami? Giggol Allah ngol, yiɗira sabi Allah, añira sabi Allah wonaa non. Sabu awliyaullah, Naam. E waliyaaɓe Allah ɓe. Naam. Tigi tigi waliyu Allah, o yiɗata ƴetteede bake e Allah. Naam. Rewi rewano e rewano Allah rewirte. Few. Waliyu Allah yiɗa ɗum. Ko waliyu seytan yiɗi yo yimɓe ɓe mawnin ɗum, ɓe holla ɗum, hara ɓangina no ɓuri yimɓe fof lasli. Ɓeyna fof ko yo ar juuro ɗum, townina, towa ɗum, sikka ɓuri mum alaa. La ilaha illallah. Naam, no yurmi. Hiɗen jogii ɗum, en wowlotaako. No yurmi haa, Ustaz, haray min weltani ko min jarni en fota, haray ɗum ɗo kadi ko en watta yila e muɗum, oɗo mawningol ɓee ɗo, ɓe honno, ɓee ɗo ɓe tawata ko teddinteeɓe na mawninteeɓe rewe, haray ɗum kadi ko ella moolanaaɗo ko jama woni e waɗde ɗum non kon, haray on weltanaama, on jarnaama fota, haray tigi tigi on kontinane mawdu on, miɗo wiya on tafaddal ya Ustaz. Awa. Naam. Ko ni e Seexe. Naam. Awliyaullah, yani ɓen ɓe waliyu Allah on, no toro Allah, dando yo Allah, Allah. Naam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, fattabi'uni yuhbibkumullah. Allahu akbar. Ɗon laaɓi poy. Yeeto ɓe, so tawi woni hiɓe yiɗi Allah, Naam. yo ɓe jokka min Nulaaɗo, Allah yiɗa ɓe. Naam. Wa yaghfir lakum dhunubakum. Naam. O heefa, o surana on zunubaaji mon ɗi, naam, ittana on ɗi. Naam. Wallahu ghafurur rahim. Allahu akbar. Allah ko hafroowo, ko yurmeteeɗo. Yo hafran en, yo yurme en. Ya Rabbi. Yo yurme kadi ɓe sukaaɓe wonɓe e yiɗude ɓee ɗo ayɓe. Wallahi. O itta ɓe e ɗum. O itta ɓe ɗum. Ko yiɗini ɓe ko, ko ɓe jokki, ko yiɗini ɓe ko, ko ɓe tewti, moodi ɗum ɗo ko majjere. Ndaare sukaaɓe ko woni e dogude. Maaya e di'e. Maaya e ɗuma. Fii aduna. Pellet ɗum fii aduna, Ustaz. Ara ala e juulude few. Few. Ukko toon maaya. Inne no waɗaneede ɗo sadakaaji, no waɗaneede ni en. Hara ala e juulude, ala kay ɗumanneede. Mo jokkiri ni o ni say dey. No hulɓini Seex. Allah o lanɗo gooto on. Naam. O wi ka Qur'aana, "Qul ati'u llaha war rasula." Naam. Koni ɗofte Allah e Nulaaɗo. Naam. Fa in tawallaw, si tawi on jaɓaali, Ko ko wona ɗon e yewteede. Fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Allahu akbar. Allah yiɗa keefeero dey. Laaɓi boy. Si tawi woni a hettondiri e keefeero, awa ɗum ko haaju ma non. Non. Allah lanɗo gooto yiɗa ɓen ɗon. Pellet. Aray ko en watta yiile mum. On jaaraama. On sey. Jooni non, e maande giggol Allah ngol. Naam. On faami? Ko honɗum woni maande mahabbatullah? Naam. Giggol Allah sey. Ko honɗum woni maande mum? Yo, Ustaz. Maande mum? Naam. Ko ittiba Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ko jokkugol Nulaaɗo. Naam. Sa jokki Nulaaɗo, wawata martude ɓaawo ɗum non. Wawata martude. Woni seede hiɗa yiɗi Allah. Kono miɗo yiɗi Allah, mi faalaaka sifa ko woɓɓe mi nanno ɓe inna hadise. Naam. Almamiijo de e ganngunal o wi'i wo hadise Nelaaɗo, ɗum ko haala Arabu, ɗum wona fus. Ye Allah. Qur'aana on tun yoni. Bonni. La ilaha illallah. Bonni. Allah o lanɗo gooto on, non inni ko en yiɗu mo. Naam. Jokken Nulaaɗo, hara en yiɗi mo. Pellet ɗum. Maande añugol. Añirgol sabi Allah. Naam. Ko kala ko Nulaaɗo añi kon aña. Naam. Aray ɗum ɗon woni ɗum. Naam. Sabu ko ɗum si Allahu lanɗo gooto on wi'i e o aya Qur'aana mo jannguɗen. Naam. Qul in kuntum tuhibbuuna Allah, naam, fattabi'uni yuhbibkumullah. Naam. Yeeto ɓe, si tawi hiɗon yiɗi Allah, jokkee lan, naam, Allah yiɗa on. Naam. Wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Naam. Haray ko ɗum Allahu lanɗo gooto on yamiri. Naam. Fa dhakara Allahu subhanahu wa ta'ala dalilul mahabba. Naam. Allahu lanɗo gooto. E dimɗe, e giggol ko honɗum nafata. Naam. Fattiba'ur rasul. Naam. E jokkugol Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. E ko Nulaaɗo yamiri ko. Ɗum ɗon, ko ɗum ɗon woni giggol ngol nafata. Naam. Nafay ma ko yottinoygol ma aljanna. On faami? No woni, Ustaz. Ko ɗum ɗon haray giggol ngol nafay ma. Jaaraama. E añirgol sabi Allah wonande jiyaaɗo on. On faami? Ko o tigi, ko kala ko Allah lanɗo gooto on woni yiɗa. Naam. An kadi añira ɗum sabu Allah yiɗa ɗum, Nulaaɗo yiɗa ɗum. An kadi aña ɗum ɗon. Naam. Kono an kala ko Allah lanɗo gooto on añi kon, e ko Nulaaɗo añi kon, an ko ɗum yiɗuɗa. An ko ɗum yiɗɗa. Ara woni contraire. Ɗum no hulɓini seeɗa. No hulɓini, Ustaz, wallahi. Ko jama on watta yiili. Ibuliisa no foolde yimɓe ɓen. Moƴƴa non. Anngal juulugol, anngal yurmeende, anngal hettagol goonga, anngal jaɓugol waaju, hawjere, suɓugol ko faalaa, e diina kan ko faalaa ka o bugoo to. Ko non ɗum wonori yimɓe ɓen. Ko non woni, Ustaz. Ɓe yimɓe watta yiili. No hulɓini. Allahu lanɗo gooto yiɗaa de heeferɓe, jokkuɓe heeferɓe. Fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Allah yiɗaaka heeferɓe ɓe. Few, few, few. Fal mahabbatu fillahi, wal bughdu fillahi, laysa iddi'a'u. Ɗum wonaa nodditagol tun. No a jokkay ko Allah e Nulaaɗo wi'i ko. Bal huwa haqiqatun, ɗum ko haqiqa. O tigi julɗo ko yo yiɗir sabi Allah, o añira sabi Allah. Pellet ɗum. Ɗum noon no hatonjini e dalil Naam. ɓannguɗo. On faami? E hujja ɓannguɗo. Naam. Mo o tigi lan, mo duwaɗen waɗde ɗum. Naam. Haray ko noon haaniri. On jaaraama. Cheikh, ko ɗum ɗo haray e woni yewtere men nden. On jaaraama. Fii telen makka yiɗindirgol e yiɗirgol sabi Allah, On jaaraama fota. Sabi Allah. Mi weltanike moƴƴa, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray en weltanike ɓee ɗoo musiɓɓe men kadi wonɓe e honno tawtude ka darso ɗo. Naam. Haray wonɓe ɓen gaɗatooɓe buy e maɓɓe hiɓe ga wano koto Mouhamadou Wuri Diallo. Naam. O weltanike on moƴƴa, o jarni on moƴƴa. Alhamdulillah. E ko wano noon kadi, e ɓe maketeeɓe ɗo kadi Balde. Naam. Kamɓe kadi ɓe weltanike on moƴƴa. Haray hiɓe ɗuuɗi ga, hiɓe ɗuuɗi ga. Haray équipe Laawol Kisal on fof kadi no weltani on, no du'ani on, no jarni on. Haray inchallah, haray ko ɗo wonɗen e hattude. Haray mi weltani ko min jarni on. Haray yo Allahu subhanahu wa taala malno en, yo hisin en, yo faami en ko wonno e janngude kon. Yo arsike en gollitirgol, yo Allah arsiko en yiɗindirgol fii Allah. Yo Allah arsiko en yiɗingol fii Allah. Yo Allah arsiko en yiɗugol ɓe ɓe Allahu yiɗi. Yo Allah arsiko en añugol ɓe ɓe Allahu on añi. Haray mi weltanike on, min jarni on, yo Allahu malno en, yo hisin en, yo faamin en ko wonɗen e janngude kon, arsike en gollitirgol, yo hokkor en malal e kisal e leydi men ndin. Ko ko wona e warindireede, yo Allah on hattindiran en ɗum ni. Yo Allah on hattindiran en ɗum ni. Yo Allah on moƴƴinan en lamɓe men ɓen, o moƴƴinana en enen kadi, o moƴƴinana en fiyakuuji ɗin ɗi fof majji. Haray tigi tigi on mi jonniti on maa ko inchallah. Haray tigi tigi on hiɗo waawi waɗande du'a waynondiren ɗo inchallah. Awa Cheikh, haray kono maakirɗon non. Naam. Min ko Mouhamadou Amine Ibn Abdoul Aziz Ba, jibinaaɗo Kaytunte Ba. Naam, numéro mon on hatta ma ko haray woɓɓe maɓɓe no hatonjini inchallah. Ko 622 21 11 98 woni e Orange on. Inchallah. Haray ko on ɗon jonnuɗen. Haray toujours e ko radio City FM 88.1 wonɗo kooloma ɗo wonno e wonɗen wadde yiɗde yewtere. Haray min e moɗon e toujours haray koye gooto. Haray en weltanike e ɓe heɗiɓe ɓen e jama laawol kisal on fof. En weltanike onon e waɗanɓe en ɗum ngol laawol ɗo. En torki Allah, yo Allah lanɗo gooto yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Yo Allah lanɗo gooto yoɓu heɗiɓe ɓen fof ko ɓuri moƴƴude. Okkora en no waɗen aduna e laakhara. Yo Allah en yiɗindir. Yo Allah dandu en añindirde. Allah en yiɗir sabi Allah, añiren sabi Allah. Allah lanɗo gooto en okku en no waɗen aduna e laakhara. En torki Allah faabo, yo Allah faabo en. En torki Allah ɓe mayɓe, tooñaaɓe wara, yo Allah yeɗu ɓe aljanna. En torki Allah, yo Allah lanɗo gooto on e wallu en nde mayde o tooñe minani acca e leydi ndi. En torki Allah, yo Allah dandu en warindirde. Yo Allah lanɗo gooto yaafo julɓe ɓen. Yo Allah waɗu barke directeur radio on, kañum e gollooɓe ɓen ga fof, yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude, journaliste ɓen fof. Yo Allah lanɗo gooto waɗu ɓe ko ɓuri moƴƴude. E Maymuna kañum e Khadijatu, yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude. Okkora ɓe ko ɓe faala, danda ɓe ko ɓe huli. Enen kadi yo Allah waɗu barke meɗen. Heɗiɓe ɓen to fof ka yaasi e ga fof, yo Allah yeɗu ɓe aljanna. Torki Allah, yo Allah moƴƴin fii meɗen. Ya Rabbi, Allah addan en ɓuttu. Yo Allah lanɗo gooto on waɗan en makhrajal moƴƴal. Jaabina du'awuji ɗin. Yeɗa en jannatul firdaus. Allah jokkin en Allah e nulaaɗo. Ko ɓe wi ko, ya Rabbi, jokkinay ɗum ɗo, wurna en, waɗa barke. Enen e ɓeyngureeji men ɗin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Sallallahu alaihi wasallam. On jarama fota, haray on weltanama. Haray min innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labbe, andiraɗo on Bañal Technology Service. Haray tigi tigi on ɓe weltanike o moƴƴa. Haray tigi tigi o woni welo welo moƴƴa. E weltanike kañum kadi ɓeɗo sakkitiɓe nadde ɗo joni. Haray komɓe kadi ɓe weltani o moƴƴa, inchallah. Haray numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Jarama.